jam wala mun bandiraɓe Hammadi Ba bonni ɓundu Ceerno Caam cundi e cengle ena wona hirande e bottari sukaɓe ɓanɓe cufi ñebbe mi refta hen Hammadi Ba bonni ɓundu Ceerno Caam cundi e cengle ena wona hirande e bottari sukaɓe ɓanɓe cufi ñebbe sa ƴeewi wowlandu Hammadi a nani a goɗɗo nani Ba ay Ba nani a nani bonni en keɓi ɗon Ba ay ɓundu keɓi Ba Ceerno ca nani Caam ca nani kadi a nani cundi ay ca nani e cengle ca nani ena ay a nani wona ay a nani hirande ay a nani a kadi nani e bottari ay Ba nani ay a kadi nani a goɗɗi nani sukaɓe ay a e a Ba nani ɓanɓe ay Ba a Ba ɗeɗo fof ngari cufi ay ca ñebbe ay Ba e Ba mi refta windande nde Hammadi Ba bonni ɓundu Ceerno Caam cundi e cengle ena wona hirande e bottari sukaɓe ɓanɓe cufi ñebbe mi refta hen Hammadi Ba bonni ɓundu Ceerno Caam cundi e cengle ena wona hirande e bottari sukaɓe ɓanɓe cufi ñebbe deke ɗo aɗa wawi wanjitade windande nde hayso a wanjitaki fofof tuggude to alkule nayɗe deggodira ɗo e kongi tafaɗi hen ɗi mbanjitoɗa ɗum guetoɗa teskade alkulal fof mbadi mum e inde mum sababu windande nde wona wawde huñade ɗum to hoore ala ko teskade alkule ɗe sa teskima alkule ɗe kadi a huñima ɗum woni nafoje laabi ɗiɗi ɗum noon hande teskoɗen janguɗen ko alkulal a Ba Ɓa Ca e so tawi no mbinoɗen ni won joguiɗo hen namnal a ñifat walla ndungtuɗa tafa namnal ma no mijoriɗa ni kuɓɓita kettoɗa ƴeewa beele jaabuwol maggal ala hen so tawi ala hen ƴeewa jokkodirde e kala ceerno pulaar ɓadiɗoma beele ittanma saggere nde
wallodiranno mon ko Ibrahima Oumar Kane kartanti leñol mo Agnam Yeroyaabe to karallagal ko Abbas Malal Abbas mo Ndendori TV on jarama jokken gol